Defugo be inna. Mi yiɗi defugo takkay be inna. Aran ni inna sa'i kusel haa faande. Sey mi seeti dankaliije, mi tayti baafe kabeji, mi woggi karas, mi looti nyebbe, mi he'i haakooji. Inna bo he'i tingeere. Tingeere waati yam mbooji. Mi waati pat nder faande mawnde be kusel man. Mi ɓili faande man dow yiite. Ko ɗon uura sosay. Jotta mi nyaaman takkay amin belko.